RTS Polda 92.2 FM. La suite, c'est tout de suite. Vous êtes en train d'écouter Segapam sur la 92.2 RTS Polda. Musibe Tidube Kiribe Radio Regional Mbo Kolda 92.2 on calminama on jurama e dimol on biami jamalla won e meden musibe tidube en calmini kala ko wawen hedaade e ko hedaaken fop en calmini jurima en biyo jamalla heewmen dum non musibe tidube no mbirnomi ni nyande alarbo enen ponno jabbade tigitigi artiste international o musibe tidube si NB artiste international o enen ciusi wiide ko artiste international bayri oɗo jamanu wona leydi Guinée Bissau wona leydi Gambia wona leydi Guinée Conakry musibe tidube bonin dillini dum tigi oɗo waktu machallah eden tori Allah tan yalla wadan bo jam e cielal e kisal Allah danna bo musu adande dum non do en goddade en biyatan en cielme tigi tigi balde mo odo waktu tonto leydi Belgique bonin e direct odo saha tigi tigi bonin hedo en cielmini mo en jurio mo en biye jabal hemeko bayri sayi kany on tigi tigi odo Big Flo enen en gandi mo ha tollima do ko ballal Allah e ballal balde mo kanyon arsinkini en ganduden mo fuladu andi bo dum non enen calmino kanyon balde mo tonto leydi Belgique enen calmina kala ko woni e leydi Belgique e kala danni don en calmini en jurima don dum non assalamu alaykum wa alaykum assalam udiri way bismillah mara cerno en Big Flo an calmina ma kawsega no fi joni kay ko neddo wiita goran jokay wona kodo ko koddijo bay ari arti machallah on beltanama no fiwi ah wona kodo ko koddijo jokay wona mi kodo ko mi koddi jokay ko min wiita on bismillah bo amo jokay wiita on bismillah joko min wiita on bismillah d'accord ben jabi ah on beltanama no fiwi mbi ari arti non tar ko gol folo gol feewno machallah on beltanama no fiwi no na sera non neddo welti kadi kadi weltare comme no weltorno ni dan hol weltini ma arde am do en ok sago bo mi yidude e ma kadi artude e der radio mango ngandanta ko RTS Kolda aduna o foyi hedi machallah gila hanki mawbe be mi nodda mawbe fuladube yes be gambia yo latima bimbe inshallah latima Desan. Non, balde an way Vic an way birngo an way birngo. Birngo mi do way ha mi do way loko golel. Andi ko pular wiita loko golel. Loko golel, wiita loko golel. Wonno birirta hakke ko bawda birngo am golel ngel fayata. Ago wiire loko golel. Desan. Luna na musiwe tribe kiribe regional bo Kolda 92.2 ko kany on tigi mbaden do invité hande imani en tonto region de Tambacounda dum non en yewra e makko e tigi activité ji di mbo woni di ko non de do balde wodi ko mbo yaltini en yewra en seeda kettori no do mosto Black Rico from Lenyan Gona Nene weti dui, baranaru duo, sombolo biduo Chinaro no mami eta rumeduna Wainene ono mami eta rumeduna Nene weti dui, baranaru duo, sombolo biduo Chinaro no mami eta rumeduna Wainene ono mami eta rumeduna Nyaula di arita vipa sale gale Dumi ma ari nangi kam ko dija Dumu naji ender banduam Afogalle komi ja korado to nene
jinna da gorko fajiri onabi iya kero don mi filai ari waktu kala ji dombo dajomi dajomi sabu nyau alla fauno mi mi ji do nyau jombani yurme mi jomberde kecce darambulla mi ido femti mi do dara bembulla mi darne ne wulli gondi di kori barana duo somo lo bi duo chinara alba mia meduna oi nene ono mami ita do meduna nene weli dui barana duo somo lo bi duo chinara ono mami eta no meduna oi nene ono mami ita do meduna Pandundui Musa Peche jemma mido ota Nene dantako Daroi koe dembo e bosa Jauti seda wano Dara fogazi Ye ya mafo wata ma ordenas Kau ya korata Anido walitaki Ufire ube mumhedi timbo ya jitaki Musu pandu Mido tina dume peche yam Tumi ngapa jur Poe hore yam Nyamine de nyama Umine de umo Jodine de jodo Orana de hore mduwa nasago Nene yuwe tidui hey. Barana rumtuo Sombolo biduo Jinara ono mami epta dumeduna Wai nene ono mami ita dumeduna Nene yuwe tidui Barana rumtuo Sombolo biduo Jinna do no mami ita dumeduna Wai nene o no mami ita dumeduna Ngata mwadi Gilera wadi Lady Tobi E jinna do Allah ko keni fonde kere tungasa Subaka churit Wendogo churit Jamari Pate de Tobi Allah ko imi nimi e kitangi Deke wananya wani maida ya julbe Pino do kami wanado mi holtago Jinna do debo ono marala Kon was be jinna be njibinego Yar lima wanki mum sabu bidamu Jinna da Waine konga oda ko fudi Jinna do wan Wali jumbe be An mi do wajo Aduna oinana Timi amdi pile Ender dunu yaru he Barana Aya tidigia monsieur Tidibe Kiribi régional de Kolda 92.2 ngoli yurmini ngoli weli lar o video do ay o video ay o debbo o video do hein tu as vu comment c'est joli ça hein c'est joli gars tu as vu la vidéo très joli o ko hanki goddo ne li kam do hein Mashallah non tigi tigi me hodum pare da halde tigi tigi e odo morso parce que manti hen nene ha mashallah o morso kalan mi hen ko histoire ko pular vita pilitari ay taw chuka gu mada kom be ngandanda andi sada wona artisan won artist mo ngandanda si a hali hunde tan wodat be memi kom neddo mo ngandanta ko nyawnodo de woni cukalel nyawi ha horani ma hore mudum ko wonno tampirta han wala wonno baata han ko jinnaado debbo tan waama non topidor wobbe nyawat be ko ro halde be ko ro nyawnande hore mu en hay humde fami o fo chakite de jehi ko dogi dum ko histoire mo ngandanta ko mi pillanaado hewbe non be cikkata ko min wuri on histoire okay wobbe cikku ko an wuri on histoire eh ko mi jodi do ni tan ande min jimre am fo iwata ko e yewtere kom no bima mi ni tan wodi no jewtirten tan e der jewte men de mi hebar hen ko jimmi sabu min mi do wawi yim jimi hedde chapantati degondirdi di fo kalan mi ko aduna ko dum non satti en jimri non mo ngandanta ko suka de woni suka de en nyawi hasiki yo mayat wawanani hore mum yaadu wawanani hore mum hala wawanani hore mum immo wawa jodo dum fo ko ma walle wada
donc on waktu hay jinnaado ma gorko ima waawi dog me nene ma jibindo ma on dogataama ila yawmidi biddo no wa'i kala jinnaado um debbo huufa dum ko dum cifoto mi don nyaaw tan bo gannanta ko suka bo nyaawno ha tampi te titi mbada encourager titi lelibe be cellane be pour be ganda wana nyaaw woni mayde ah non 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 parce que wana a nyaawi tan woni amay nyaaw he mayde e goddo ndiri hay so woni e wondo wondo nangondiri an e goddo ndiri sabu wodi nyaawnobe nyaawbe ha cikki o mayat Allah imintina be wallahi han wodi be nafi galleji mun be nafi hunde kala te ben jejitande en nyalaade non tal gondon jimrini indi arde tay tay ndagi mbi mi ari waktu kala jiido mbo daajomi daajomi sabo nyaaw Allah faawnomi kono mi jiido nyaaw jombaani yurmemi hey voilà très bien kala mi jiido nyaaw jombaani yurmemi hewbe no don pular o mboy don ha don don voilà c'est ça don wodi be paman don tigi jombaami yurmemi kala mi jiido nyaaw jombaani yurmemi kala gandudo tanki wuri nyaawat dum woni nyaaw dadotaako e der ngurdam innama ade tanka da wuri aran nyalande nyawda tanka da wuri ala kulli halika mayo tanka da wuri titi ala kulli halika akalteedo hala si woni ka nafo ten gede tati e der aduna tagado heba dum nyaaw hala e mayde non non mi ji o nyaaw jombani o yurmetemi jom berde keccede be ndara be mbullami mi do femti gite mi do ndara be mi mbulla Jay, ko ci fodo me. Jay. Dum non musibete dibe kilibe regional bo kolde 92.2 enen metina seeda parce que enen jogi dérangement seeda do téléphone mere do. Dum non en bawano jabbade tigi. Kanyon téléphone tigi bura yaaje kono. Téléphone di wadi seeda dérangement kono. Enen ba bi wiide si tawi himbe di bay nodude do 646 74 86 77 646 74 86 si on bayilon nodude on bawi halude e big flow dum non mi bangta numero 77 646 74 86 dum non odo kam fokintini allo assalamu alaykum to wattu ko kalta o mino kongoza ille ko belana am on wali Allah bo battinda do no Mira ko bo wali Allah di ko bo wali seeda Naam ayi me halanan mani min ko mi jangudo ko me halanan mani harfu goto do hawre jalijo do ayi ayi iran jalijo eh bana walijo eh kayen tawri harfu walijo e jalijo walijo e jalijo ha se tay woni waliya kal itama e jaliya kal tan waliya kal hebo ha eh ayi seeda Naam barka annabijo jalijo na tawa e wuddu aduna eh non sabu wona fera ko do wuddu do woni eh non ti tuna ay o eh o big flow eh lar ngol jimol no bo addire dum ni ngol jimol famdani e gandal non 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 lar ngol jimol no bo addire dum ni ngol famdani e gandal ngol miijo seeda wadani ngol gandal seeda wadani ngol ha waawre seeda kala wadani gol parce que bayran bayran ko pular mo haltani ko en fulbe keddo da ko laabi ko bokko anon ko watta mo don ko no watta mo ni do testeni minen kedi mino hedi merci ko horno di talin min ko sama saane do gon min si be jogino dolo ha mi fatano ko cotisation ko min tan addano mo do yimbe be keddo ko mo watta ko Allahu akbar ka wanjara wanjara on fi o ay o hey ko gido nene ko gido baba e biddo kala perdorado biddo mun kala mo biddo mun nafaade ko gido mun sabna ko batto do lenyol ko batto do sukabe ko batto do yimbe ndessal cey ko beedo do lenyol e min wi mani o ko beedo do ya Allah wurnu ko ya Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin banino ni mo makko ko boy simbo historia mi meri mo nodde bimbo min ko samataane ko mi kono non bada affaire haaji on dire mi no faala mo yide min tigi ndessal non ah mi don faala mo yide min kala yere bawde ande woda ko mila inende sirone mi inende min ko cerama masalif balde samasane do e cerama salif balde samasane non non tiri ka jarama cerna mo mo salmina mo minombo juro mo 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 jarama ka welti mo fi ay ana andi ko kala me do ko ey hay goro waaw ha dum itude ay waliyaade adibe be ey ibe paandira ko e jiddi jarama busari ey muhammad al busari non
hewbe ko be cuudi no ko ko gande mabbe wali yaga ngal be peñiri no dum ko e jiddi jaraw boy jaraw ma laara tawabe ko waliyaabe waliyo e jaliijo mi wi mani waliyo e jaliijo wali yaga ditta ko e jaliyaga ditta ko e wali yaga merci mi beltima ya allah wallu mo ya allah amin jaraw ren mo ya andare mo biya mo musiti makko mo sama sane nan merci jaraw makaw jaraw ɗum noon musiɓe tedduɓe kiriɓe radio régional mo Koldaek 14.2 ha joni gabbi programme ji radio régional mo Koldaek 14.2 assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah ceerno Hamed Al Mokhtar min beltima noon kawo jarama a ɓooyi wadde golle noon a ɓooyi sangude noon a ɓooyi moƴƴinde alhamdulillah a ɓooyi weltinde noon a ɓooyi daranade kono hande kala e tawa e ñalgu ɓurgu machallah alhamdulillah hande woni ñalawma arafat boom awa noon eyyi oɗo jeeyaɗo allah mbo joɗinɗa ɗon eyyi mi anda mo anda mbon nanama kono allah ganduɗo eyyi mi passama boran directement acca bisimilla bisimillah okomo kaw jarama mi beltima yeo beltanama no fewi yo allah weltane amin a daranima yo allah darane amin kaw aɗa weltina yo allah ɓeyduma weltinde amin aɗo findina yo allah ɓeydumo findinde amin kaw weltanama ko allah andi noon ko woni e nder ɓerɗe ko noon tigi neɗɗo noon kala ko wawi haalde ina wawi haalde ko fodde ko woni e ɓerde muɗum tan wawra haalde ko noon tigi heddiro ko allah andi ko noon kay ko noon yo allah weltine amin kaw jarama fittandude ko yonama haaro yeeso allah kaw allah andi noon oko saabi ɗum ɓayri a anda kam mi anda ko noon yo allah welema e jiiɗe wonno wonde andi heddu yahondu ko noon tigiri kono noon fama fittandu yenama jarama kaw weltima no fewi fittandu ina weltinoma ina duwanoma jarama kaw jarama heddi ko noon yo allah jurno gurnam amin min beltanima seega fam par ce que bo ɓooyi daranade leñol bo ɓooyi daranade fulɓe ɓooyi daranade ɓiɓɓe nalankoɓe woni jaliɗe machallah jarama kono noon yo allah jurno gurnam moƴƴina battane amin yarbanamin ko ɗum woni jingande leñol ɗum woni weltinde leñol ɗum woni daranade leñol yo allah darano on amin yarbanamin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗum noon tigi tigi ceerno Hamed Al Mokhtar en calmini en juurimamo en mbiyo jaam Allah heewe makko. Ɗum noon musidɓe tedduɓe kiriɓe radio nambo Kolda 14.2 si gabbi wo téléphone nan noon hannde e mbatta yore. Allo, assalamu alaykum. Waaleykum salam Seyga Pa. Jarama tenen jamanka gila komin jarambere tenen jamanka bisimilla tene weltima yarande ko ɗo wonde buy wona seeɗa noon oyano wimani a ɓooyi wadde ko moƴƴi e nder pulaɗo kono mi sikku ñalade hande nde e ala ɓurde hen jarama kaw jarama koɗo mi weltanima mbo mi mo nanama mi hokkima mbo directement pas lebde weltanimama mi jarima mi duanimama a weltanama kaw no fewi noon allah waɗanma jaam amin ya Allah waɗanma jaam amin jaam namu ligge ɗe yeeso ya rabbi ya Allah amin ya Allah ɓeydu leñol ngol ɓamta en ha towa to dow amin ya Allah ɓeydu sehel maɗa o seega pam kala ɓuy wona seeɗa allahumma amin jarama mi weltanimama on mi yiɗirima saabi allah ene laaɗo mum jarama yo allah yiɗuma ya barke allah hawɗi ha ko ɗon haaɗi kono taw mi rawnomo waffere fammi fawa hen konngol ko noon a weltanama jarama allah jarama musiɓe tedduɓe keɗiɓe radio nambo Koldaek 14.2 ɗum noon en ɓaŋal oɗo on suman dartine en seeɗa téléphone o mbawen yewtude assalamu aleykum aleykum assalam jarama kaw bisimilla ko hombo ñawloro innen bigi ɗi heeɗima ɗiɗo a yato ko min mbo yimtani ɗode aadi wallahi lazim février ha ɗo ɗon ɗo mino e balli minan jimolngol tan hakki ko hecciɗiato haaɗi ko haali ko e helli cey yo allah okki cellal amin ñawira fof dogarama yo allah okki cellal kaw allahumma amin ja barke allah allah seeɗi nelaɗo e andi a nani kam février ha ɗo ɗo on ɗo miɗo waali mi wawa yaade hay gimmagol ko allah andi ko yoni allahu akbar noon yo allah waɗane jaam amin mi
gurdam ko gurda yo Allah deggu hen wata hen sutura amin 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 Allah ti dama jinna ha bo en dura amin amin oto njera allo to njera woni sare gonda bon commune Jalambere ah commune Jalambere d'accord bo fala ka halde karima adresse o dum non yalla beden ma cielal ya barak salatu fatihi dum non tigi tigi a salmina ma juram dum non musibe tidibe kelibe regional mo kolda 14.2 dum non en baba tigi tigi ya continuer seda yewtere de dum non bik en ketro morso ngatren Ma ari nangi kam ko dijo dumunaji dumunaji ender bandu am afogalle ko mi jagora do nene jinna do gorko fajiri o nabi iya yara don mi filla ari waktu kala jidom bodajo mi dajo mi sabu nyau alla fauno mi jida nyau jombani yurme mi jomberde kece dara Do fem timi don dara be mbulami darne ne wulli gondi di kori nene weli dui barana duo sombolo bi duo kinara na mami eta do meduna wai nene ona mami eta do meduna nene weli dui barana duo sombolo bi duo kinara na mami eta do meduna wai nene ona Pandundui Musa, peche jema mido ota Nene dantako, daro eko edembo ebosa Jaudi seda wano ndara fogazi Yeya mawata mafo ordenas Kau ya korada nida walitagi Ufire ufe mumhedi timbo ya jetagi Musu pandu mido tina dumme koideam Tumi ngapa jurto ehoream Nyami nene nyama Umine de umo Jodi nende jodo Orana de horem dungo nasago Nene weti dui Barana rumtuo Sombolo biduo Chinaro no mami epta dumeduna Wai nene ono mami ita dumeduna Nene weti dui Barana rumtuo Sombolo biduo Lera wadi Lady Toby Ejina Da Allah Kukeni fonde kere tunggasa Suba ka curit Wendo ko curit Jamari Badede Toby Allah Kukimi nimye kitangi Teke wana Hanya wani made ya julbe Fino do kami wana domi holtago Jina do depo Ono marala Wan wasbe jina be enjibi nego Lima wonki mum sabu bidamu jinada wai nene kongauda kofudi jinodo wale mbo wali imbebe anmido wajo aduna oinana jimi amdi pile hender tunu yaru he barana dudu sobolo biduo jinada ono mami eta dumeduna wai nene ono Taru meduna Nene weti dui Barana duo Sombolo bi duo Chinaro no mami Taru meduna Wai nene o no mami Taru meduna Bembi mi piki mi di injur mini Bembi mi pika mi lu jipini Kalananta Berde de kecidi Midotoro Nidi chamoyi Midotoro ya fuye do jim didi Doke Allah wadidum Bindina jangina Allah yedi kamdu oh.
Aïe, tu dis que Monsieur Tribé qui libère la journée de Colda 14.2 a joué un programme de Meren. Nous non, en bas de Jabira de téléphone, Inch'Allah, Rabbi. Nous non, Bic, et Pangan Odo, en ce moment, continent. Assalamu alaikum. Jarama. Ya wul sa finani yam tan kay ay bismillah kombo Allah ko badira ma o Musa Bamba ay me ay Musa amen dajo seeda radio ngo onon ko sey marade ay mi do mandi arani bode kame ko li bombado en ah o ko badira gel am moddel mashallah ti kala neddo battudo hakile maada bawdo ko du bawdo han bawdo golle mum ah très bien kame ko li bombado kay na fi non mashallah ande nande moddo din wonani weltare fuladu fof mashallah Musa weltana manu fiwi e wonani weltare bibbe Afrika ha Europe Asi fof mashallah on beltana manu fiwi allo ebe ano heda Musa ano heda yo salmini bona fiwi mashallah on beltana manu salmini fami fof jam tan fini ton jaram no fiwi kanye fami o fof e wondi jaram no fiwi dum non bodu anama bo yama jokku golle wala kam ko non tan adna kay on na do wawata wadde fof yo tinno hen mashallah non weltanaama no fiwi weltanaama Musa weltanaama no fiwi yo wallahi ka wande kadi awadi golle tigi jarama Musa men calmina kadi balde mo jarama mo mon hedi yobatu ya wallahi ato belgique ah mon hedi yobatu mon direct e aliou sana kadi o mo salmina be kulo na fewi jarama no fewi wallahi tesa jarama lam yazal nuru fi aliou assalamu alaykum wa alaykum salam ah bismillah ala jifega nam salminam bismillah ko mo bakar defi sar tanjo ey big flow din lam yo kimo mo bismillah jarama kaw big flow jarama no fi tanala jam tande no mawbe mawdu e hande min belki e yo Allah weltano men du ani mama mashallah ane tega famene ngon salmina awon jarama kawon calmina ta tan yo ko no calmina awon beltana mon fiwi do ala ko min kale halbe do be fawno min nanani ko kala min ndo ko eh ya woni don do ganga do premier won sar sanjon dezel awa inshallah sar sanjon en viti ma tega famanani de eh ha d'accord minani ha awa gafi ko sar sanjon mon D'accord, ah, inshallah, jarama. Jarama. Ah, jarama, boy min beltim. Jarama. Dum non en jabboro odo on suman non konten kadi yorde. Assalamu alaykum. Alaykum salam sega. Naam. Assalamu juram. Bismillah. Ko mi jidde kan daga dembodo, madame le maire. Ah, madame le maire. Ah, madame le maire no dima de dembodo. Wallahi men simen nani dare bi fulode ramme bawra jodade sabu ko giro muttaru ndessa e njaram men dembo fawtu nunu fawdi andi dum ah dembo do njaram wallahi njaram men me ala fodi no jude no wala jude ha paris a jue ha paris ko to muttare allo bi fulo e assalminama juraw njaram nene assalminama min lamdo ko jamtan gonda ah on weltanam jamtan nammi son o berdamde heccidi ko non tigir nene ya Allah wabarke e maada amin ya rabbal amin waajiji di battaadi ya na Allah watta cukale fuladu de mbaayi nande dum be naftora dum awa jaraama ne jaraama kala do berne munde heccidi wonki mudum ki heccidi prema amin ne on jaraama prema ni wel talima ma se da sama kala wurtinde le yongolde ya Allah accuma ha boya amin ya rabbal amin Allah danene darani da fuladu de ya Allah yoma mojjere ni amin ya rabbal amin madame le maire salminima men jurima ma dembo do faw salminima jarama ni jarama boy balde faw salminima bismillah jarama jarama ni jarama merci dum non ti digi madame le maire ko maire dum non en calmini en jurima boy en be jowla hame ka assalamu alaykum yeman ah yeman ah logo leji
Allo ko yeman wi redi yeman ko jantal boy mamadi yalla mamadi yalla ko awite jantal boy ba ko jantal d'accord ok jantal boy ono mbadda jaldu ngoda di do ci gre sega ok bismillah wala bi di helima ya bi ko alterna ma tigi jantal boy ono way Yeah, by Golade, baby Jody, Nayal, Golade, yes, of course. I mean, I will tell you. Grandma, I'm going to tell you what you're going to do. Conon Tigre. Resume, Sangande. Well, but I forgot to go, Ebani, whatever, but I'm going to add this one. Conon Tigre. You know, only at the water called the Kendadian. Merci jaram buy wallahi jaram konon tigre non on jaram no fi ya lekani mama go ire ko jantal do modelo boy jantal boy jantal jaram buy yo dum non musibete dibe kilibe radio ndambo kolde 92.2 dum non tigi tigi mais ngol do vraiment ngol yurminima tigi aimima wodi hen kongodi goddi hanki bom balde mo di wi'a kam mi lamdo maadi mi jiri kongol no wirno kam gol parce que kanyon tigi hore makko mo wi kam ha joni boni en humpa holum pusima yimde goldo gol est ce que ko amet ya deran dula jiida goddo di wadda non wala ko antan mi yid ngi jimdal kausega andi artist kom kombi an mi go si tayi ayimata ko findinta ayimata ko janginta ayimata ko andinta ayimata ko ne atayi ba ngari am no ben fond sonore la fan lay joge ayimata ko gandanta ko ko ne atayi bebe hono be bawda ne debe andi ko ane etedo hada ne a janginata da jangine a janginte hada jangina konon min alezo min simido yima han mi yimta ko gandanta koko hedete han jango dum woppe me odo non ko itali noddo hen de mi andano eske ba andaba alo wi nam te won gudi tarani men ga ilewa e nam mi noddi ro whatsapp so ya han taw mi noddo appel normal non ka non mi dani gade no ibrahima nam ga o ko telephone wadi seeda cedele ko dum wadi ko Ah, yeah, yeah. Big John, the Hedima, big the Hedima. Yara, big Salmina. Salmina, Italy, Mujodi, where? Nam, Yara, cow. Salmina. Yara, no fear, Salmina. I don't know, I jumped in Gunda. Jumped on in Gunda. Bi amad ma fe no dama bo inna inde mande oui amad ma fe no dama inna inde mande amad ma bi ya non ah wala problem no dig men beltima on jaram ka on bura weltane de ah sabu neddo evitima a timmini kongol sabu ari ko non tigre non ah don ko tendungal buy non ko non jaram ka ah sabu ateddini no dulo mawo ah on jaram ka wallahi non non ah men beltima tawen ya jaram tigre jaram ah sega nam ay big flo hey mo jogi teddungal ha non ala ni ko taki dum hey ameri nak de big flo inoda goddo ni inde munde ala ko kaw mo wi'a dum non si ko non gay non te anda no dum bajiri hakki ha non mi accira do ki dum hakki anu ko teddungal tawa ah non ah melen si on noddi goddo han ko halete ko e ko dum antina dum men kedo ko ah wallahi ali go ibrahim ben ah mi weltima non te ga mi weltima tigi te mi weltani mo kadi eh nyaram ka on fi ah jaram merci odo ko ibrahima kande woda ton to jambanura do ko non ton to itali mo jodi ko non dum non e yada halanno bimi simido yima mi yimata ko gandanta ko dum hedete han jango dum woppe wala sukabe daro dum pijira ko sukabe be naftorta hono jimi di jiman midien jimon gol kom no balde mo wiata ni est ce ko min wuri dum sabunde jimi jimon gol neldum no he ri do hewbe cikkade yo ko an wuriri non bimi ko non bimi se woni hada yima hunde tan
sa yidi tan yo jimrindi naate berde yimbe be yo wano ko an wuri dum di ngol jimol do he jimol ngol jimmi mawdo mawdo bumdo be fof ci kata hewbe ci kata yo ko mi burdo dum me ko mi artist ko ma wa anon ko mami luba yimbe be min ko mijoto mi ko mi luba be mijora non ko badan mi sentir ko ko tinan me der bandu am simido dum yimahan mi luba yimbe be ne be ba anon kom non bi an mini laren o do kadi assalamu alaikum allo allo jambere to e jambere hala maka laptari de mi anda batti anande ko sare jimbe reso way non way bismillah jambere awan jara oh halaka halaka laptani jambere tigi tigi telefono le yahani normal non njafoda telefono yahani normal non musibe tidibe kilibe radio regional mo kolde 92.2 ay bika no halano mi njimrindi ko nan sabu ayat hewbe dal titi comme non bi minitan dum walla titi suka bebe be burta acide hakil e jinnawe mumen sabu mi wawa hal inde de kono wodi suka mo ngannanda nene mudum noddi kan wi gilanyan puddumi yim en jokkondirmi on suka no be baduno ni Allah wari dum sansima andi Allah ko watta kala ko sabu warirta no wana jangde am yotti ton wana mangu am yotti ton me won ko Allah wadi am hay min mitina tigi wodi ko Allah parce que ndi jim resimi don di iman kala jimon gol jiman mi gol gandanta gol memat aduna simi don gol iman mi mi wulata e der studio a wulat wallahi huh e don kam mitina tigiri ndi jimri ndi jiman mi do wada don di tolni te wana mi do winda jo wana dum do ko Allah tan addiri non Allah wadiri non te mi do weltano kala neddo kedotodo kam ha tina ko tinan mi ko walla ha hutora ko kalan mi ko en yes sir sabu no bimi ni da min si afewani han sa woni ayida Allah ayida gonga ayida yimbe a wawa kam yid ganyo am fosi andari antar wana neddo pewdo ala ambo ganymi ala ambo basmi okude teddungal me kala mbo gandanta ambo yida kam tan si andari an tar wana min tan tar yida horem sabu kala mbo yida horem a wawa kam yid sa woni neddo pewdo me halido hala mo helo ko ngudi modi de big non ko non kawsega sabu ay kala mbo yida ma tar wana jiddo horem tawana neddo pewdo tawana neddo pewdo sa wana neddo pewdo en bawa me pourquoi mbida no andi me neddo me neddo saaja heba anbe nelaado hebi anbe yo awa gas hebbe eh an ganbe nelaado be fo est ce be jetti alla an wana ka darani do lenyon gol ka darani do pulagu bo yida pulagu fo yitama kala bo yida demgal mum te jit bo yida demgal mum yida horem an han ko batta do ko sappo idum ponno wadde ka darani do hada bamta pulagu me si tay neddo anyirima pour pulagu mudum taw ko kam demgal gal muynata tan bo yida horem te bo yida horem mum hay goto waro mi yide sabu kam on yida horem sa yida horem man aduna wa ma yide woni gongi min ko badan mi ko badiran mi kun ko e bernde lamde kom no kalir min mi wadiran dum pour jawdi diran dum pour goddo ay odo ko espagne noddita enin e bang wa assalamu alaikum alaikum salam e jam tu gonda jam tawon ton eh ko mbo minirawa men mutar adi ah anani mo sehel balde mo dako acha bismillah big li helima bita salminama njara wono fewi ano jam tawon ton jam tan dari gal jam tawon ton fiyo jam tan alhamdulillah vraiment bi da weltana ma buye na seeda de kan buri minyama weltana wono fewi imbe ke tim emission man ke toroni emission ma sha Allah on weltana wono fewi wa miji fula do boya ma yimere miji o boya ma yimere kon da wori ko heddi bit fulo non ko ari ko timi timi ko heddi ko de yara mo minyam ana ko no eno gesa ni gesa ni chuga de gara cho pa pa wona le kontini to ko mo do gorko ara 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 so puro puro wada se mo arbal den ma be o kalo Aw mi jiflo do ko no wano be garbi ko piafari wori ko heddino bitfulo ali
wana anoddi kam ko min noddi ma biami no ar vraiment parce que yimbe di lamdo kam ma liggey maada o be ngidi dum benin kadi korsinima dum non ko dum tagi mi forciran e do fo balle minande hepto a heborani parce que kala ngandudo ma kadi ko a commerçant parce que ano jogi boutique maada mawdo tonto Tamba Kunda o do wattu yimbe be keborani dum non wana njibrindi tan battani ko kala ko a commerçant pourquoi no tura di ano ye anu na tay music non andi aduna ko non way tuma jo asikat yo hada wawi hunde ta awawa alla ko menno watan neddo sabu aduna ko mi meedi woni hen mi hari alla mi do wawi wonde aduna fo yidami dum wadi he do golle am mi susa hen mauninkino aduna fo yidami jango e jam ko alla wanno e am ko alla itta dum mi rutito ben be mauninkinino mi he dobe mi arta e mu'en dum wadi mbi mi seeda sife aduna tan e to ciforé da no yodi wadi mi waawa nangudu la goto tan aduna ko non way si mi reggini da en min han ko mi artist mais hanki ko do boutique do gonnomi mi yeyat yimbe yidbe kam yibe garabe tawa kam don be jia kam min mi yeyabe be njaha ono bingel naabe en dal yimbe heewbe mi waawa reginde hunde wotar der tan comme no mbi mi ni tan sabu ko mi gekito do mi waawani te titi ko gonmi e do ko mi anda yo ko dum wono ita ok jon non ay waktu yidi ngara programme ji meden do 10 minutes presque heddani en jon waktu ji meden en jahanin sintian seyni to balde mo en njaad sintian seyni to balde mo en dal koto nokku mo gannanda ko do jidaami do tinaami do korsinaami sabu hay mer mo eno mer giro yoro bogar Abubakar Karo Seydi min jidani yitere kono mi do nana ko halanta balde mo mi do heba information ji mum statistiji di wattami mashallah mi noddi kala gondo tono surtout commune giro yoro bogar fof mi vi yo be garbe tawa min ton inshallah der kolda do titi eh do kedi am jogi do programme way Sintian Idrissa eh do ko 4e jour woni nyalade naya berde julde inshallah aru Sintian Idrissa eh ah bon hein okay eh on wadi non publicité de wodi publicité kala bo mammi do heccanki mi watti mo kadi hande Sintian Sadio Sare Sadio Sare Sadio don kadi yahanin don je hodi programme ji tigi ngoni yeso ma di burda actuellement pas de préparer wala watu comme programme ji wala concert et concert ji meden ay non concert ji kay actuellement di fof mi do di wadi préparer andi min kawsega yidde imi anna comme no bimi ni kalis anani mi goddum anani mi anni kam tan ko yidde sabu nit neddo si wona yidde tan sa itti sabu e der aduna tan teddoro ko sababuji boli te kala mbo yettata sabu yettata Allah do noddami do fow dal mido be weltani no feewi sabu neddo nandema medama yide nanma yidma koko sadi koko sadi no feewi mashallah mido weltani kala biddo pullo karo pura do weltani no feewi no wana sera an hori hande wala horani
korgol mi jino hor kono balde mo dawni kam hacinde d'accord dum non hodi programme ji kadi goddi ngoni yeso maada o do saha di ngananta hore mal din di sinami do wada prepare hunde ko ngananta ko mauni ah bon hey, ko weli jimi titi di ngananta ko pindinoji aduna ko pilletede no bimi ni tan jimri am amenni no dum himbe seeda korongol timmani wodi ngol menar hade do balde himbe dans le réseau là konongol timmani onyan balde ngol mo wonngol statut bima me neldangol moy kam yo dongol ngol altakaro bo susa bone la mota ko lami mane jabota ko wala ngol sigi o susa bone la mota ko si lami makari jabota ko jabota ko buro dum no no andi ko aduna way no kom no kaari mini san si tay ka adogo wa halaji ka kedoto do halaji a wadata ko halede a wadata ko fillete dum wadi si tay tan hada reggine ko moji ka gandanta dum ko ndeginda ko moji idian yo feccere nde yennuma kono hatta an ko ndeginda ko tan reggin dum tan ganda ko moji te ko e do bernde lamde mbadirta yo be patan bi anmi yo be pat hala non hewat ko aduna way non hala hewat sitade do ni hodo hala hewat dal ko bimi ni tan fodbe halbe kam be kala tan fodbe mande de be mande tan wana ko garden do ko mawbe inodda be beltina be jarna min sita tan ko kala mi ko mi do tina mawbe dum jidi be dum parce que si mawdo yidi hunde tan kono bimi ni hala ji amdi jimi amdi ko kettetedi e yeso mawdo taw mawdo e linda sa yi tan jimri hette e yeso mawdo wi'a ittu dum do galle do en ko kalta ko yodani min Allah dandam mi halde ko gandanta ko weltinda sukabe ilom na mawbe jay Allah suram dum non ano yado non e suka de bogoro kay kalam vraiment machallah ko tinnido e mada te kadi ko tinnido e golle saji di sister bebe ako sister bebe boyre ko neddo mo gandanta neddo wawa e hal halam wawa dum sifo hay nene mako nyemu men kaldi telephone ko jom nene mako ko battudo hakile e mada ko jom kaose ga ben ga neddo ala ko way be hal ko neddo jom teddungal kabantodo kam jiddom jidirdom sabu Allah hotinela dum bo yidi rani kam sabu darja am wala sabu dande am deso ko neddo mo gandanta bo puddo dimi gila yottaaki do en te haahan ko non dal ko bernde gorko jogi machallah non e courage mo jogi hay nana ikam wadan no message deso watni deso machallah yaltana mo no feewi machallah jon non bayri waqtuji di din la joni hodum woni ko mbaynorta kala kedi do en ko non min non mino okay mi be rande wuton to sintian seyni premier samedi o si julama han dum non enen piw dum woni samedi ngal yontere hande han yontere hande ko inshallah dum non enen pi enen ton sol laflam do jabi dum non kadi vraiment be espagne be surtout mire samba balde o samba de demba ton to sintian ko balde na joko indi didi jono wala kon kany on kran tinni tigi hanki kala mi wattini bo publicité goddo pour wadde préparer hero ngo tonto sare sadio sa non ay bismillah joni hodum woni ko baynorta kala bawden hedade do kay mi do weltino feewi mi do welti kom garal am do no bimi ni anne mi do ma weltani no feewi parce que sa yi fuladu o han be fof betini kam be gandimi an ko sabu Allah e maada e balde mo parce que gandundiral am e balde mo andi gandundiral mere non wallahi aduna ko non wadde non mi do be weltani no feewi wonbe kolda batti be kolda be en do be 4e jour inshallah ko der kolda do en Sintian Idrissa mi ngi wi don samedi premier wana mbida yontere hande inshallah ko der sare seni to balde mo en balde mo I noddi yimbe be fof don de men paraniro gire yoro bokar nabe be fof kay inshallah o nyana yedon gurduji de parce que min min andi dillere wande donde si tawi dum piwa mobi ma yaho yironan to sintian seni dum hejo era ay parce que yimbe di mari dum prepare tigi te maire o Boubacar Karo kanyum buri wadde prepare non kanyum yo kanyum ko kanjey dum ma sha Allah ko kanyum wodi onyen hero go inshallah rabbi ma sha Allah aha
oh, inshallah non ay way no dir joni mi do welti no feewi comme non bi an mi ni tan ko yidde de yimbe yidi mi de mi do be yidi ko buri non tin tinde de be tinni mi de mi do be non tiniri parce que han sa yine do souci do han ko sabune modon e sabu yimbe ben e surtout o hedde gayo mawbe wonbe gayo hono sernabe noddobe nane o noddudo do de dande mi hettini dum be yimbe dido halbe do be fop mi hettini dade de Cheikh Mohamed Al Mokhtar e goto on ko e Cheikh ko emission ma bon nodduno do wiata halaka ko igma ay hey. Non kay kay goto on on gadi do noddo on noddi kam telephone ay machallah mawbe be kay dal e sukabe be fop mido be torano Allah ya barke Allah yo Allah okkube ko gandanta koko be parnorta aduna be parnora dum lagara Allahumma amin ya rabbana machallah andi aduna ko wite ko jambar jambar he der aduna jambar ara woni jambar ko ligani do aduna ligani lagara non nyan neddo woni yeyi ha nati aljanna ko on wite jambar ko hedditi ko fu wona jambar non sa a golli ha a hebi hanne sitai a hebani jango ma hanne ton jambar e gal ala hen ala hen non inshallah kala ko be njidi yo Allah okkube ko kuli yo Allah dandube amin ya rabbana inshallah beltanama no fi non musibe tribe kiribe region number colda 14.2 ko dum wonno hakkude meden e big flow dum non tigi e mi tonto region de Tambacounda ari norade noddore meden de dum non en touri Allah yo Allah reenbo reenano bo kala ko takki mbo ya Barcelona Fati dum non kanyo on tigitigi a balde mo kadi eden gettambo tonto leydi a Belgique kanyo wadi woni sababu fop dum non musibe tidibe kedibe region de Kolda 14.2 mi okki on rendez-vous tonto Sintian Seyni inshallah rabbi dum non hawara ko samedi gayo inshallah rabbi parce que si djula man premier samedi modum woni o tigidigi samedi garo do inshallah rabbi tonto Sintian Seyni musibe tidibe kelibe to kabdero ko Bakari ya jama gagal de gasere mo ala djise gapa musibe tidibe yalla okkoni wonde do jam ya barka santou fatia black record forum lenyon Kali be kali balde mo